caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e yamirore khalifa meɗen ceerno meɗen ceerno Abdoullahi Aw eɗen puɗɗo golle meɗen golle ɗe noon hikka e wonno yiɗira wonno kadi no ɗaɓɓira sabu faaɗo jamanu gonaɗo o surtout kadi e ñalawma hande o eɗen gandi wuro Dakaru na waɗi faaɗede to banggue transport grève aji godaɗi ɗi gueɗal gongal ngal na waɗi lamba noon kala nde waɗi kañum e fitinaji kadi gondi ngam rentade ɗum ɗon e dogde ɗum ɗon caɗele goɗɗe hen ɗe ɗum waɗi hikka yuɓɓinira no yuɓɓinirani henna metema yimɓeɓe jindira khalifa o duwodira e khalifa o mbaynodira e khalifa o goto foof rutto e nokku muɗum tawa waɗata lor golle ɗe noon e yamirore khalifa o woni ceerno Abdoullahi udditirte ko alqur'anil karim udditta ɗum noon ko ceerno Abou mo ceerno Mamadou Alpha ko kañum udditira ɗum alqur'anil karim ɗum noon ceerno Aboubacry bisimilla maɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم صدق الله العظيم. ceerno Aboubacry Allah jarama nanama famama
ceerno Abdoulaye ɓesnguma almuɓe ma ko kañumen ngari ɓesngu waalalde rewo e worgo ko kañumen ngari salmindema juuradema hesɗitinde almudagal hakkunde galle Alpha e ɓiɗɗo baalalnajo kala ɗo wawi wonde waalalnaɓe cikkata ko ceerno goɗɗo woodani ko wona Mamadou Alpha cikkata ko ceerno goɗɗo woodani so wona ko yalte Mamadou Alpha ko hunde nde ɓe tiiɗa nde ɓe gonɗini nde ɓe jaaɓi kadi ɓe keddi e nder muɗum ko kamɓe ngari ɗo tawdema ɗo tawdudema e ɓesngu Alpha Mamadou ngari juuradema ngari hesɗirinde almudagal ngari salminde ngari waynade ngari ñagade duwaw golle men noon no cifori ɓe mbi addoto rokkede konngol ko Aboubacry Sarr woni Abou Ruddu mo ganduɗa kañum ardi APW section mo Dakar so tawi o gayni eɗen dokka konngol honorable député Moussa Hammadi Sarr defannoɗo ne rotta ma won duuɓi 14 mi yejjita ɗum ha ɗum no gasa machallah ko hunde moƴƴere noon onon les jeunes jokken golle eɗen hen ceerno jaafoɗon mi haaɗa ɗo noon ila waalalde so Allah jaaɓi monsieur le maire waalalde Moussa Oumar Sow konngol eɗen payi joni e Abou Sarr mo ganduɗa kañum woni président APW section Dakar o wonande waalalnaɓe wonɓe ɗo henne Dakar ko kanko ƴettata joni konngol so tawi o gayni dokken honorable député Moussa Hammadi Sarr ɗum noon Aboubacry Sarr bisimilla ma bisimillahi rahmani rahim jarama Abou Gaye bisimillahi rahmani rahim a jarama mawɗo Abou Gaye mi salmini on woni kala indemo yettode mum ha tenti noon e halifaɓe men jooɗiɓe ɗo ɓe fuɗɗirima e halifa men ceerno Abdoulaye yo Allah junnu balɗe makko ɓoynamo e jeese men mi salmini ceerno men ceerno Aboubacry Tokaram nanɗo jooɗi mi salmini ceerno Seybato Aw normalement ni hande mi forani haalde par ce que kanko woni président APW international mais kalami koye inde makko e inde section Dakar en même temps tawno woni kadi kankone o jeeya koye famille galle o jeeya koye galle Alpha donc kanko il a une double casquette mi salmini ceerno men ceerno Demba eyyi kañumne ko sehlam nan ɗo jooɗi mi salmini ɓesgu galle Alpha foof arɓe hen eɓe garani suka hen mawɗo hen eyyi ko pour wadde rappelé tan ko ziyare oɗo kam Allah hokki en enen chance oɗo ziyare ko ziyare meɗen enen Dakar naaɓe Allah hokki en chance kadi hande ɗo joɗɗen ɗo kadi autorité ji men ɗi kadi nan ɗo henna a commencé par le monsieur le maire on kadi min calmini ɗum no fewi min beltima e garangal mum min calmini kadi honorable député Moussa Hammadi Sarr koye autorité ɗi jeeya kadi jeeya koye section meɗen koye bureau APW kadi jeeya on kadi nan ɗo min beltima e garangal mum min bismima aussi ceerno Ibrahima kadi chaque année ene ara ene tawtore oɗo ziyare on kadi vraiment garangal mum ene fewi ne hawrani min kadi min calmini ɗum min bismima ɗum mi salmini kadi bureau APW section Dakar a commencé par mawɓe men wonɓe ɗo ɓe surtout ceerno Demba en e Moussa Sow en min ko président d'honneur kañumen nan ɗo à chaque fois ɗe daari sa yi cikkata kañumen ni ko duuɓi 15 jogui nde tawno coftal ngal e kala kone faate e conseil et tout ça là ene mbaɗa min couvrir kala ɗo min daari nan ɗo en nan ɗo daari eyyi e Alassane Sarr trésorier men nunɗuɗo o emi ñaguini on aussi yo dokkumo duwaw par ce que kanko aussi vraiment
emin ñaagui Allah aussi yo dusmin ha ɓooya voilà donc no mbirnomi nani ni oɗo ziyare kam ko ziyare men enen wa Dakar section Dakar par ce que guila nde affaire o fuɗɗi ko section président section Dakar wonno initiative ƴettino oɗo initiative kala nde eɗen paye ziyare mawɗo ziyare mbaɗoyo walalde o hade men yaade ma garen ɗo juuroɗen halifa men e nduwodirene mum hokka en duwaw wayni en mbete eɗen jeehay jaam garten e jaam ko ɗum woni ko gadoroen ɗen hikka kadi yaari ni vraiment en beltima e gaɗal ngal membre uji ɗi mbaɗi mobilisé wu nde tawno guila wiya wonde ko naggam min pawa to walalde réunion waɗene guila nden hay goto ɗanaki hay goto jooɗaki hay goto foftaki feere fof ni ɓe mbanno ndendini ha ko hay so tawi kam timmani kam à 100% ko heddi en ko vraiment natti hewde ɗum noon vraiment ko koye Allah koye vraiment ko Allah waɗi ɗum mais kadi koye duwaw galle Alpha tagui en wadde atteindre on objectif ɗum noon vraiment mboɗo waɗa féliciter tous les membres de l'APW section Dakar kadi mboɗo ñaago kala neɗɗo kala ɗo woni yo continue yo jogo softede par ce que enen tout le temps koye ɗum ɗon jeyren ziyara o ene jeeya activité ji ɓurɗo mawnude activité ji meɗen woni activité section APW Dakar o donc toppiriɗen mbete ene continue ene ɓeydo yaarude yeeso ɗum noon vraiment ko ɗum ɗon ñagotomi sinon mi junnotako par ce que Abou Gaye haali won événement ji vraiment goɗɗi après donc il faut que yimɓe ɓe mbaɗa libéré o law continue changement mbaɗa noté o donc ɗum noon vraiment mboɗo waɗa on remercier no feewi mboɗo ñaago noon Allah moƴƴere jarama o khalifa galle o ceerno Abdoullahi e dendagal miñiraɓe makko ɓe o joddi ɗo ɓe ceerno Aboubacry e ceerno Seybatou Aw e ceerno Demba eɗen calmina kadi eɗen juuro ceerno men Abdoul Aziz Aw hirande foof ne wondanno e men ɗo hikka o arani eɗen ñagonomo Allah kankone moƴƴere en calmini monsieur le maire de la commune de Walalde Moussa Sow e dendagal ɓesgu Walalde jooɗiɓe ɗo eɗen calmina noon calminali keeriɗi e ceerno Ibrahima Diallo tawi kadi ko musidɗo galle o musidɗo men enen walalnaɓe foof hirande kala eɗen kawra e makko ɗo kanko e dendagal ɓe o ardi en calmini kadi bandilaɓe e bambilornaɓe foof enen walalnaɓe foof koyɗe men ɗo henna ko koyɗe arde hesɗirinde almudagal ko arde juurade ceerno men nde Allah hokki men fartangue enen Dakar naɓe ko ɗo kadi ceerno huuɗi ɗum waɗi sinno ko Nouakchott o wonno kamɓe jañata ɗum mais ko Allah hokki men enen Dakar naɓe enen ne kala hirande no mawɓe men mbaɗanno ni monsieur le maire siftini ɗum enen ne deften e koyɗe mabɓe garen calminen ceerno o juuroɗen mo kanko e bandiraɓe makko foof ñaagoɗen mo duwaw beele nde Allah newnante men to paaɗen to ziyara o Allah waɗana men hen sutura waɗana men hen wune ɓumnana men ɗum newna kadi lawol ngol jehen e jaam garten e jaam ceerno min calminima min beltanimama no feewi Abou Gaye siftini nani minen komin almuɓe Walalde Najo ina wawi yaade ladde ina wawi dañde sehilaɓe ina wawi dañde sernaɓe ina wawi dañde foof kono foof de ko galle Alpha woni ceerno tan kala keddiɗo ko caggal galle Alpha gonɗa walalnaɓe foof noon ala exception wadde kala garɗo ɗo hande ardi ko almudagal yahoɓe ɓe eɓe dañani arde ɓe foof yo pip ko almuɓe moɗon kamɓe foof kadi aɓe ñaagui duwaw e jamanu o aɓe ñaagui duwaw e faaɗo o aɓe ñaagui duwaw surtout e yidgol yaade ngol taw kadi ina hawri e saaha o no faɗirni surtout banggue transport o hande sa yi ko heewi arani ko caɗele lawol jogui ɗum noon mbaɗa noon hen bandiraɓe ɓe duwaw ceerno Allah jarama on jarama mi hanno ɗo yana tan pour raɓɓiɗa on caggal yettude Allah julde annabi sallallahu alih w sallam eɗen jettina calminali tedduɗe faade dendagal dental ngal moni foof e inde mum e zati mum kono noon eɗen gardina hen jeeɗo sababu kawral ngal woni khalifa men ceerno Abdoullahi Alpha Aw yo Allah jurnu balɗe makko wonde cellal eɗen dewna hen miñiraɓe makko tedduɓe ganduɗa ballodira e makko e ɗeɗo golle en mbiye hen ceerno Aboubacry Aw yo Allah ɓeydanmo cellal bija nabi sallallahu alih w sallam eɗen pawa hen honorable Seyid Seybatou Aw mo ganduɗa mi wawa innudemo
tawa mi haalani seeɗa e darde makko to Abidjan wonande mana Sénégal naaɓe aroɓe toon tawa ko banggue diine surtout haalani noon ko takke khalifa o ɗum ko min guel ala kulli haalin so Allah addi kam ɗon ɗum mbeɗa haala ɗum hitande foof saabu mo yettani yimɓe yettata Allah fof ko Allah jogui fof kono noon Allah rewnat gueɗe mum koye yimɓe ko Allah kala kono waɗanta ɗum sababu ma noon qirɗoɗa sababu o ngabba noon fewde e joom sababu o eyyi ɗum noon yo Allah yomo moƴƴere tedduley so jomum so tawi yaari waɗi teddugal maggal ganduɗa wuuro foof ne heeƴi hen itti daaba mum personnel mo ganduɗa kañum mana dawrata waɗi chauffeur waɗe disposition maɗa uddanima salon d'honneur on haydara heddananima ala kulli haalin ɗum ɗo foof noon koye annoraji ɗi ganduɗa ɓuuli e nder walalde ummade oɗo bananteɗo ziyara jippi ha e ɓesgu jippi ha e wuuro ngo foof yo Allah yomo moƴƴere honorable en jejjitta Seyd Abdoul Aziz Aw kañumne nde woni ɗo e fonction amin jogori wadde projet on activité ji ɗum ko jama amen o dari hen darde tinde ko ganduɗa yahanno cabinet d'étude jooɓa kalis kewɗo o toɗɗi yimɓe téléphone tan o waɗi min jeehi min mbaɗana ɗum ko ɗum deftere nan ɗon ala kulli halin yo Allah yomo moƴƴere wijanabi sallah sallam ha to tokara ceerno Aboubacry alhamdoulillahi to galle koddunoɗo e ceerno Abbas yo Allah yomo moƴƴere bijanabi sallah alih sallam e onon noon waladanaɓe alhamdoulillahi kon mi honorable haalni kam programme o te enen foof eɗen gaddi ka enen gonde wuuro ngo eɗen gandi ko kewi ɗo ala kulli hal haala ka juutata kono noon wonko wawa wasde tan feññinede ala kulli haalin eywa ko wiya ziyara ko gummoɗa juuroyoɗa bande julɗo kala noon bande julɗo bawɗo wonde foof sa ummima juuroyima ɗum ziyara o ɓe mbiya a daƴat hen ko wiyete ko ziyara woni juuroyade ziyada woni ɓeydano ziyada o noon sa dañi ɗum daña siyada woni kongo ɗum noon ko julɗo bawɗo wonde foof kono noon kadi eɗen gandi nulaɗo sallah alih sallam wi al ulama warasatil anbiya o wi anduɓe ɓe kamɓe donti annabaɓe ɓe noon goni missionnaire ɓe ganduɗa Allah tabaraka wa taala nde tagui tagore nde nuluɓe ɗo e tagore nde andinɗeɓe kanko jomiraɗo wonde kanko woni Allah tabaraka wa taala kanko woni jomiraɗo ko poɗɗo rewede holno foti rewirede ala kulli halin ɗum wama ala rasuli illal balag ɓurani wi wodanani nulaɓe sona tan yettinde kono nden ɓe jettini nura sallah sallam feeñi woni khatimul anbiya mana timmini mana on ɗon hiérarchie mana annabaɓe ɗon noon Allah udditi damal mana waliyaɓe ni no annore annabi sallah alih sallam yarniri dendagal annabaɓe 100 ujunere e nogas e tati kanko wattiɓe nayo 313 nula joyo gonno en ulul asmi min rusli ɓuuri mawde nulaɓe kamɓe pop koye sewde annabi sallah sallam ɓe jaari ɓe mbawi mana nande haala Allah ɓe mbawi mana yettinde mana nulal Allah fewde tagore nde ni woni noon nde kanko joom sewde nde o feeñi Allah uddingal ɗon damal saabu joom sewde nde hankkadi feeñi o woni khatimul anbiya o woni imamul mursalin te ala kulli halin o feeñi e mana ñande sappo jamma sappo e goho fay sappo e ɗiɗi e lewru rabial awal eywa sen duttima to miladi Isa wona 20 avril 571 ɗo ɗo gonɗen ɗo hande no wayno en naati e lewru annabi sallah alih sallam beddi wul sidina gadduɗo lawol tijani ɗo e Afrique mutalnage wiyete ko Mouhamadoul Hafiz nden o yalti aduna almudo makko sukko makko jungo makko ñaamo no wiye beddi wul sidina woni taniraɗo
ceerno amen mawla sharif chebno khayri omo jaari annabi sallallahu alaihi wasallam kono o jaarimo koye jibinande lewru wiyetende ajam kala ko wona arab wiyete ko ajam woni oɗo avril ko hen o jaarimo omon wiya hen ahlan akrim bi charl ajami ibril charl karami akrim bi ardil harami mawlid khayrul mursalin o wi bisimilla nduɗo lewru ndu ganduɗa alhamdulillahi woni lewru ajam wona arab koye jibinande isa ɗum togga woni avril o wi mana ndu lewru ndu ganduɗa ko teddundu are aduna e leydi ɓurdi teddude mana woni makkatal mukarram oɗo mo ganduɗa woni kohowo windere nde ala kulli halin ɗum noon bandiraɓe hande lewru ndu eɗen jaara hen e hande woni balɗe 5 e ziyara men o alhamdulillahi e hitande foof ina heewi hawrude e ndun ɗon lewru ala kulli halin wona hunde calculande ko Allah tan waɗiri noon ɗum ɓaɗanteɗo ziyara o ɗum ina tindina mashrab makko mana yarande makko e nulaɗo sallallahu alih w sallam gilli makko e nulaɗo sallah sallam e golle makko kadi sa yi ɗum yaajiri ni ɗo ha walalde koko ligga tigui rigui ye alhamdoulillahi koko ligga ɗum waɗi kadi ɓesni ala kulli halin noon oɗon amin jetta Allah amin jetta moon onon mana ɓe ganduɗa ko onon daari mawninde ko Allah mawnini feññinde mana sirrumo Allah jippini ɗo walalde ɗo ganduɗa tarikh holli ko ɓuuri mawnude mana e anduɓe Fouta mana janggi e gonɗon wuuro ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin ziyara kam ko ɓuuri tan jeeyaɗo Allah goto o gandu neɗɗo Allah mawɗo o umminoma mo hajjoye tawi o rendini kam ha o dañi ko yaari o dañi jooɓari o dañi foof o fotte jeeyaɗo Allah goɗɗo o fotte jeeyaɗo Allah goɗɗo o wimo an bandiraɗo hoto gummiɗa o wi min de mi yano tan juuroyade banna musidɗo julɗo goto mbeɗe hoota o wi ar mbadden ni o wi holɗum o wi mi tottuma ko jooɓimi ko an kajjoya min Allah mana tottami ko dañɗa e ɓuure ziyara o ɗum saabu andudema ko wonde ɓuure ziyara won qissa kadi mbeɗe omo jalni ko kadi ko gonga omon are deftere ni taskirat awliya traduisama e français ni wiya le mémorial des saints waliyaɓe 97 goto hen foof mana cimte hunde e gurdam mum ina simta hen ala kulli halin diine l'islam waɗi ko dame ɗiɗi damal gotal ngal caggal nde gonɗinɗa Allah ko goto Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni nulaɗo ndewa mana jamiroje goppa kaɗoje ɗum woni mana wutte walla mbiya ɗum woni ɓandu l'islam nde Allah muuyi yo julɓe paam tigui rigui holko woni diine l'islam o nuli ko Jibril ari e mbadi neɗɗo tawi nulaɗo sallallahu alih w sallam ne jodde sahabaɓe ɓe Seydina Oumar bun Khattab hay goto andiranimo caahan ko kanko habri oɗo hadis o wiya min jodde nulaɗo sallallahu alih w sallam gorko feeñi omo ɓorni daneji sukunduna ɓawli omo woni koɗo kono min jeyani makko batte ɗanngal o juuwi haw yetti nulaɗo sallallahu alih w sallam o dicci yeeso makko o hokki koppi makko e koppi annabi sallallahu alih w sallam o fawi juutɗe buhe ɗe o wi garmi ko gandinami holko woni l'islam laɗo sallallahu alih w sallam wimo l'islam ko nde ceeɗoɗa Allah ko goto Mouhammad woni nulaɗo darna julɗele 5 jaltina asakal kora lewru korka kajjoya saɗa hattani gorko o wimo saddakta a gonɗi Oumar wi jaam o gorko nde namnoto way kono mo anda nden o jaabama o tengtini jaabogol ngol elle omo anduno jaabogol ngol sinno diine o haadno ɗon o ummoto o yaaha o wi holko woni liman l'islam ko jebbilade ko jabde liman noon ko gonɗinde o wi holko woni liman o wi liman woni gonɗina Allah gonɗina nulaɓe gonɗina defte gonɗina malaikaji gonɗina ñalawma darga gonɗina hoddiro fotina weeli fotina metti o wimo saddakta ha joni o gaynande o wimo wadde habram holko woni l'ihsan woni moƴƴinde nde min kay min cikkanoma taw sa an wi Allah ko goto aɗa juula aɗa hoora aɗa hajje tan hankadi aɗa yaltina askar saɗa jogui jawdi tan a moƴƴini ndeke noon moƴƴingol ngol nani yeeso il faut oɗo iman naata e nder ɓernde won baadiyankoɓe tuubno ɗo nulaɗo sallah sallam ɓe mbi amanna jojjito koye iman woni min gonɗini ɗon e ɗon jomiraɗo jippini aya wi nulaɗo sallah sallam wiɓe yooɓe mbi
aslamna min jebbilima min jaaɓi kono iman moɓe noddata o so a nadde e ɓerɗe mabɓe nde ndeke noon oɗo iman ko awdi ndi ganduɗa julɗo o ina foti toppitade ɗum remo ɗum waɗa ɗum entretenir ha ina ɓeydo yajde saabu kala no iman ma gonɗingol ma Allah fotiri sa yeehi janggo to laakara noon hoɗordema to aljanna noon yajirta ɗum waɗi nuraɗo sallah sallam wiide jaddadu imanukum bi qawli la ilaha illallah muhammad rasulullah kesɗitine gonɗingol mon Allah e konngol la ilaha illallah wa muhammad rasulullah ay kala ko jiiɗa banggue haqiqa woni ko ganduɗa ɗon holno siforiɗo Allah tabaraka wa taala zalika bi anna allah huwa alhaqu qur'ana wi Allah laatima ko Allah woni gonga sa yettima gonga o noon mbiyeɗa a dañi haqiqa ala kulli halin ni woni noon kala no ɗum sifori to haqiqa Allah mana feññini ɗum ƴetti mbaadi woni e oɗo aduna eɗen dawa hen eɗen kirdo hen eɗen ñalla hen eɗen mbaala hen eɗen jaaha hen eɗen garta hen arafa badahum wa arada an baad o fammini yoga o wirni heddiɓe ala kulli haalin ɗum waɗi nde qur'ana wi inna fi halqi samawati wal ard ina jeeya luutodirgol mana ina jeeya tagodi asman e leydi waqtilaf leyla wan nahar e luutodirgol jamma e ñalawma la ayatun li ulil albab ko kayiseje wonande joomen haqqillaji le ko nannaɗo moni ɓen o wi allazina ko ɓen ɓe ganduɗa yaskuruna allah eɓe ciftoro Allah qiyaman soɓe darima qu'udan soɓe jooɗima wa ala junubihim e soɓe lelima ɓe kaɗani ɗon yatafakkaruna eɓe micco fi halqi samawati l arde tagodi mana leydi asman eɓe mbiya rabbana e an joomam ma halakta haza batilan a tagirani ɗum mere subhanaka faqina azaban nar ko ɗiɗi goodi hakko tan e batil hakko woni gonga batil woni mere woni ko wodade ɓuran noon wi zalika bi anna allah huwa alhaqu laatima ko Allah woni gonga wa annama ta'udduna min dunihi ko limta toon ko wonama ko huwa al batil ɗum woni mere enen en mbi noon ko wona Allah foof ko mere noon yitere yiyata ɗum so tawi kay en yeehi e firo mere tigui rigui wona wonde ina wona ha ɓooya natta wonde ala mere meeɗa wonde wonoytate wonani kadi julɗo foof noon ina foti tinnade e oɗo diine ha mana d' accord ha laaɓanamo ko gonga o so tawi a yeehi ha gonga o laaɓima tan a andan mana ko woni mere ko ndeke ko mere ko mere tan sa yeehi ha a heeɓi yaqin wonde mere wonani haydara wonani ɗon keeɓa yaqin wonde mana haqiqa Allah woni haggu kañum woni gonga kañum woni mana ko woɗɗi ko ɗum addi laabi ɗi ɗum addi di mana seerem almudo rewde ceerno taw wona jangguiɗo ɗon Qur'an saabu mawɓe men ɓe pop Cheikh Tidiane sa ƴeewi duuɓi jeeɗiɗi o reeni Qur'an duuɓi 16 gande ɗe foof o rendiniɗe ɗon o fuɗɗi yiiloyade ceerno o yeehe capanɗe nayo quelque seeremɓe ɗum foof pour yettade oɗo haqiqa kono noon nde wonno kanko woni khatimul awliya no nulaɗo wonniri timmal annabaɓe woni timmal waliyaɓe o wawano dañde ceerno ko wona nulaɗo sallallah alih w sallam ni woni feeñanimo tottimo ngol ɗo lawol ngol gonɗen mana e dow mum ala kulli halin yo Allah hokku en yo Allah ñimno en hen e ɓeɗo mawɓe noon ko ɗum gurno tan o julɗo o hoto hat tan Allah yamiri mbeɗe waɗa Allah haaɗi mbeɗe woppa ala ay Allah holli en so tawi ndemowo o reemi hawo soñi gawri o lappi o waɗe mana sakuji o addi galle cycle makko gasi guila o awi hawde o soñi on cycle ɓenni cycle goɗɗo ara woni mana debbajo gallo kañumne wona e moƴƴinde wona e fewnude ko adduno ko o una o sotta o seeɗa mana o surtina ha ɗum wona hankkadi ñamde wona lacciri ni woni noon remoynoɓeɓe e defnoɓe foof ndenda mana moƴƴina ɗum woni gueɗe tati ni woni noon nde o wimo iman hawa gayni o wimo haɓram hoko woni moƴƴinde nde lihsan o wi lihsan noon an tabudallah kannaka tarahu aɗa foti yaade ha mbatta rewde Allah ha wayno aɗa yiyamo in lam takun tarahu so tawi a wawa yettade on ɗon daraja fa innahu yaraka andu kam ɗo tolniɗa foof Allah ne yima tindin tan ko julɗo yo wat feere ha ɗo tolni foof tawa ɓernde mum mana nane Allah tabaraka wa taala ala kulli hal ɗum noon hay goto wawa tinnade ha yetto ɗon la budde mana ɓernde nde socce won kaɗoje nanɗon ɗe ganduɗa ina yaaduno e tagodi men kono hankkadi ina foti mana yaltinede ni woni noon on sanga ruh o mo ganduɗa seydinomo jomiraɗo mi tongat tan
seydinoma jomiraɗo gila asal enen foof en ceedima saabu ko jomiraɗo haali o wi ñande piɓodirme bani adama en aadi yawma alastu bi rabbikum mata wona min woni jommon qaalu bale ɓe mbi han kay nulaɗo sallah sallam sarhini ɗum o wi nde jomiraɗo feeñani ruhuji ɗi mbem ɗi mbeɗi hono no tenke e asman walla mbayno yooliɓe nder leydi ha heddi ru annabi sallah sallam kañum jaabi wi bale koye jaabugol makko noon ruhuji ɗi foof jaari mbaɗi sappeji ɗum woni ko mbatten jama almami wona yeeso sappeji gona caggal makko kala sappol ɓurgol ɓadade ruhu annabi sallah sallam ɓurata yaajde becce e gonɗingol Allah so ari e oɗo aduna ɗum waɗi sa naati anduɓe foof etoto ko yidde wonde sappoyol yeeso nduwaɗ namnama hol sappoyol ɓurgol o wi gongol yeeso hol dewɗo hen o wi gongol yeeso ha timmi laabi tati o wi dewɗo hen o ala kulli an e dewɗo hen o ni woni noon alhamdulillahi ruh o noon kañum ruh yiyata nanata ala hakkille ɗum waɗi en mbawa ɗum siftorde ɗum waɗi Allah tagui fittandu ina yiyana nana ina faama a faami o waɗi ɓernde noon woni tinirde ina masodira hakkude oɗo ruh mo ganduɗa ummi tan koye hadara Allah yasalunaka ani ruh quli ruh min amri rabbi ɓe namnimo nulaɗo koni ruh jomiraɗo wimo ruh ko fiyaki joome ina masa noon e nduɗo fittandu ganduɗa mana kañum wawata heɓtinde woni way kon tan gana caméra aɗa jogui film nder no jogaɗo a écran gona e projetde ene yalta ɗon ay no yaltirta e écran noon artata e hakkillaji men ɗi ko miijotoɗen ko jeyeten ko haydara en jeeya hen haydara hen kadi wona haqiqa ko majaz tubako mbiyata virtuel woni haqiqa ko tan kono wonire to Allah to ni woni noon kono so oɗo majaz arano en dañata ɗo dewɗen ha jottoɗen e haqiqa o so wona no télévision o a andata ko kewi to Maroc walla Espagne walla banggue goɗɗo kono noon ɗo jiyata ɗum ɗo so wona no gonga a yiyata ɗum kono ɗo jiyata ɗum ɗo wona gonga ɗum ɗon ko majaz ɗum woni ko wiyete ko mana virtuel ko ɗiɗi ndindi toon gonga e virtuel ɗum ɗo foof noon Allah waɗi ɗum ko ina holla ene jangguina en hakkude men e mana joom men ala kulli halin ɗum noon sa ari ko wayno ceerno aw inchallah taala alhamdulillahi a totti ɗum hoore maɗa e yo fewnane mana ɓerde ma nde te mi haalano moon gueɗel gotel ɗum mi kala ɗo mbanmi conférence mbiɗa heewi ɗum mi gayniro ɗon tan joni mi heewi ɗum feññinde hoto hay goto sikku ina wawi hebde tan iman billahi timmuɗo yetto Allah tawa mana ala mana ceerno timmuɗo mona nangui junggo ma ha wima ha anta wa rabbuka goto woni mo wawano dañde ceerno woni Cheikh Sidi Ahmed Tijani ko rasul sallah sallam tan wawno wonde ceerno makko feeñinimo tottimo oɗo kanko rasul sallah sallam e hoore makko ganduɗa ko annore itta koye annore Allah hen tagore nde foof taguira ko hoodere nde ganduɗa ina ɗo wonno nden Jibril tagaka ina wi no yiyanno ɗo hoodere ne feeña duuɓi 70 ujunere wirno duuɓi 70 ujunere o wimo zalikal najmu ana nden hoodere ko min wonno kono aɗa andi hoodere walla annore wawa andinden hono Allah ɗum waɗi Allah tagde adama beele joom annore nde feeña wona bani adama andina en hono Allah ala kulli halin kono oɗo peeñɗo nde o feeñi omo woni bani adama o hatujini e mana ɓernde nde loote ɗum nde o are aduna Jibril ari diftimo kanko e malakaji woodi ɓe guitti ɓernde woodi tunde ɓe guitti hen ɓe mbaɗi ɗon annore nde woni to Halima omo muyna ɓe gari ɓe jiiɗi omo wonde sukaɓe ɓe jiiɗi riddude sukaɓe ɓe gonti boynaji ɗum sa ruttima sirama taw ɗum ɗon nden ɓe nanguimo ɓe guitti ɓernde nde hettere nan ɗon ƴiƴam ko ɗon cheyɗane jooɗoto ina waɗa manœuvre neɗɗo on ne wanna ɗum ko boni ina miijono ɗum ko boni ɗum sortama e ɓernde rasul sallah sallam ɗum waɗi cheikh l'islam cheikh Ibrahima Niass o wi cheyɗani ɗon aɗa kañum tuubi saabu ala ɗo jooɗi sakana wannamo ko boni caggal ɗum noon fittadu nde Allah mana yerwoto ɗum nde yerwidi ɗum ko wiyete ko hawa woni désir woni guille ko wiyete hawa nafsa belaɗi fittandu kono kanko belaɗe makko ɗe foof ruttake fittande makko rutti koɗo Allah tabaraka wa taala ɗum waɗi Qur'an wiɗomo wa ma yantiq anil hawa kanko o ala belaɗe fittandu ala kulli halin alhamdoulillahi ɗum ɗo en mbawa arde e nde ɗo jonde ko fotino oɗo jiyaɗo Allah tawa ala ko mana jopiɗen seeɗa ala kulli haal ko ganduɗen e seeɗa ko ganduɗen ko ɓuuri heede nan ɗon ɓurɓe en andude nan ɗo e jonde nde kadi ala kulli haalin kono noon eɗen barkinoro tan eɗen kaldiri ɗum kadi yettude Allah saabu ɗum woni adresse baɗanteɗo ziyara o ko mallademo Allah ayi Allah wi wonde fafiru illallah dogue kucce Allah ala ɗo wonani ene wonde mani kono noon jeyalo Allah mo ganduɗa Allah mana feeñi mum feeñande nde ganduɗa o mallima Allah mallugol ngol ganduɗa an a yettaki ɗon dok kucca e on
sa yettima e makko ni no courant masirta neɗɗo ha mana nanga goɗɗo o ni o masirtuma ko wiyete ko madat woni wukkande ummande hadara Allah tabaraka wa taala daña ko dañi ko ɗum woni relation hakkude almudo e ceerno sa ruttima rimahɗo Cheikh Oumar ko ɗum tan haalata sa rukkima jawrel mani Cheikh Tidiane ko ɗum tan haalata sa ruttima Kachful Albas Cheikh Ibrahim ko ɗum tan haalata ɗum noon alhamdulillahi bandiraɓe yo Allah hokku en andude tigui rigui famde ngol ɗo lawol ɗum Allah waɗini en cadeau mawɗo nde waɗi en julɓe waɗi en cadeau mawɗo addani en ngol ɗo lawol kono walli en waddi en ɓeɗo mawɓe ɓe ganduɗa liggani Allah ha Allah welani ɗumen ha hande enenne Allah hokki en mana miijo tan e arde mbiɗe eɗen mawnina wona alpha ceerno alpha mawnina ko Allah mawnina saabu ceerno alpha ko joguino ko pop ko Allah feññinno ɗum e makko jaaɓe Allah gari naftori ɗum noon on sa mawnini ɗum ko Allah mawninɗa saabu ko fiyaki Allah woni ɗon ala kulli halin ɗum noon alhamdulillah yo Allah hokku en ɓuure oɗo ziyara on jawnora ɗum on mbaɗi ɗum ɗo khalifa makko ɗo no wayno on mbaɗi ɗum ɗo makko kono jawnora ɗum johon kadi ha to walalde min première édition o mi tawama nden ko Colobane waɗatno mbeɗa tawitono e gurdam rahimullahi aleyhi ceerno Mouhamadou kono kadi première édition walalde ala kulli halin min tawtorama min e ceerno Lamine en e hunde e musidɓe ceerno Oumar oɗo minen jaaduno min gardi ɗo hande ko ɓurayanke mawɗo gandaɗo e nder Fouta he fedde nan toon ni wiye Nourou Absar fedde makko ganduɗa ko foof ko ɓurankoɓe guila sosa ha joni kanko ni président o ɓe o ɓarni heeɓe nani ɓarna kadi alhamdulillah minen jarduno toon e on ɗon ziar ɗum ɗo foof noon e barke mana oɗo khalife mo ganduɗa alhamdulillahi kañum e mawniraɓe mum e miñiraɓe mum na ndewi e pele mana oɗo jeyaɗo Allah ha ɗum uuri mon garɗon oɗon mbaɗa jawɗele mon oɗon mbaɗa temps mon oɗon mbaɗa mana sohlaji mon foof e mawni ɗum inchallah kala mawninɗo fiyaki Allah ma Allah mawnin ɗum yo Allah mawnin mon kala balluɗo Allah Allah walla ɗum inchallah taala Allah kañum jogui foof kono noon ummade ina wiya ina mawnina ko Allah feññina ko Allah mawnin ɗum woni mawninde Allah ɗum noon sa waɗi ɗum tan ma Allah mawnin man kana lillahi kana lahu lahu gononɗa Allah fof Allah wonan ɗum yo Allah wonan mon yo Allah yo mon moƴƴere bi jaahi nabi sallallahu alaihi wasallam konngol arti ha e maɗa eɗen jogui belemma hikka noon eɗen katti wonɓen ko wayno Abdoul Aziz Aw no wondayno meɗen ɗo henna saabu gantu e ngakkede cellal eɗen ñagonomo cellal ko wayno mawni meɗen Ibrahima Oumar Sarr eɗen wondanno e meɗen e oɗo ñalawma ndenden e muɗum ɗo keblodiren enen foof payen walalde hikka kankone omoni toon to walalde ho omoni woni toon e golle ɗene to banggue ziyara o eɗen jetta comité d' organisation o eɓen daari tigui rigui ardi comité d' organisation ɗo henna e Dakar ko Harouna Diop wondude Seydi Fayol kamɓe wondiɓe muɗum eɗen jettane kadi président APW Abou Sarr kono kadi eɗen jetta secrétaire général o woni Salli Yaya Pam kono kadi eɗen jetta Adama Sow en Moussa Sarr en ɓen jogui commission ko fati e développement ko fati e ɓamtare walalde monsieur le maire walalde haali nane ko kamɓe gardotono ko kamɓe ɗowanno sukaɓe ndewa e mabɓe alhamdulillah koɓe gardino ko e koɓe ɗowanno ko so wona ko moƴƴi ala ko boni hen so wona ko feewi ala ko ooñi hen so wona ko forti ala ko hofi hen ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah eɗen jettana ɓesgu ngu Allah rewɓe ɓe won hen arɓe won hen ɓe dañani arde kono kadi arɓe ɓe enen jarne ɓe dañani arde ɓe enen duwanemo wuurde Allah rokkata ɗumen ɓe mbawa tawtorede en juurima en calmini hono miñiraɓe maɗa ɓesgu maɗa togaram ceerno Aboubacry togaram ceerno Aboubacry kadi ceerno Aboubacry Hamidou ceerno Aboubacry Alpha Seybane en calmini en juurima ɓesgu ngu kala ala no mbatten so wona konngol arta e maɗa ko an jogui konngol kala no mbiruɗon ko noon waɗirte o wi en jaarimo kanko ceerno en beltima kadi e haala makko en beytima hen kadi o wi ko haali ko o wi ceerno Ibrahima de yaltani Allah wi o wi o yaltani kadi nelaɗo Allah wi o wi o yaltani moƴƴuɓe ko kaalata o wi yo Allah rokku en noon famde nande ko haali ko
e gollorade ɗum o wi ceerno ibrahima Allah jarama a jarama walalnaɓe mbima a jarama o wi an ceerno ibrahima o wi eɓe mbima o wi ka feccere e galle alpha ka feccere e galle alpha o wi eɓe gandi kay an hoorema ko ɗum nannguɗa o wi goto e mabɓe so yeehi galle ma o wi ko ɗum woni ko kollata ɗum o wi kamɓene kadi ko ɗum woni koɓe kollatma o wi yo Allah wat ɗum noon yo Allah wat ɗum wona gonga ñiiɓa o wi so ɗum ɓenni o wi enen walalnaɓe o wi kamɓe wiyeteɓe koɓe ɓesgu alpha mamadou o wi ɓe mbawa yobde baalalnajo wuro e ladde o wi kala tanum alpha mamadou ɗo tawi baalalnajo e wuro o wi hollat tigi rigi hollat tigi tigi oɗo ko ɓi ceernam o wi sa tawimo kadi e ladde o wi ko wi fof ko jogui fof o yiɗata kadi ko ndendon o wi so neɗɗo teddinima rokkima o wi on rokkima hoore mum o wi kamɓe de tañiraɓe alpha mamadou o wi ɓe mbawa yobde ɓiɗɗo baalalnajo ɓe mbawa yobde ɓiɗɗo baalalnajo o wi ko Allah noon jogui jobdi yo Allah yoɓon o wi kadi ma Allah yoɓon so Allah jaaɓi o wi eɗen keblano yidde yaade walalde pour juuroyade mawɓe men sernaɓe men o wi ko hunde moƴƴere tigui rigui ko hunde mawde kadi woni hen o wi ceerno ibrahima joopima ɗum o wi yo Allah waɗ en ko haala hen ko yo Allah waɗanen ko haala hen ko o wi eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala o wi koyɗe men ɗe jaara hen ɗe yo Allah tinnuɗe holla en laawol gonga jehen e jaam garten e jaam mbaɗen ko poɗɗen wadde ko yo Allah jaɓanen yo Allah jaɓanen yo Allah jaɓanen ma jaɓne kay o wi ceerno ibrahima haali joni o wi hunde fof waɗi ko sababu bi kulli shay'in sababun o wi kala hunde ene jogui sababuji pour keɓa aljanna walla keɓa yidde Allah Allah e sago ko ma ndewa e laawol hebde Allah o wi yo Allah wallu en ha jiyan ngol ɗo laawol fayi koye Allah ndewen hen mbasen woppude o wi so ɗum ɓenni o wi so Allah haaji kanko o wi rawane o dañano yaade rafi o wi walalna fof ne gandi ɗum o wi kono ɓandu ndu samori o wi o yiɗi ko yaadude men o wi ko dañete toon ko o wi kanko ne metama o dañ hen allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim yen kaamilaji ɗi yo jangge ha gasa woni hatmuji ɗi juulen mbaynodiren hikka noon ceerno abdoullahi rawane won ko bannoɗen to banggue ziyara o waɗanoma hen conférence ko fati e gurdam alpha mamadou hikka noon kadi joopa goto e ɓiɓɓe alpha mamadou ƴette joopa noon afo makko woni alpha adama hikka ko gurdam muɗum yewtete to ziyara walalde to so allahu lamɗo o yettini en bannoɗo conférence rawane o woni hammeli hikka kadi ko kanko woni conférencier meɗen ko fati e gurdam alpha adama woni alpha salluɓe ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku en wadde ko mbinoɗen ɗum noon kaamilo almuɓe ɓe janggoɓe hatmuɓe bisimilla moɗo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahadun illahu samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المفلحين الأخيار بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي أبية بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وأقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وآئسة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم نور به قلوبنا وقبورنا وصرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا غائبا إلا رددته ولا عاسيا إلا أسمته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أن تنال قضائها في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وهلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك اللهم قد علينا من قضاء فجعل عاقبته رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ورفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا غفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالم
قل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا نترى ما قد جرى فاقسم بقهر من لنا جسرا يا ربنا عجلنا بالفرج ونجنا من ضية وهرج وامطر لنا من ماك الأمنع سرادك من الذي يمنع اللهم احرسنا بعينك الذي لا تنام واكنفنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يدام اللهم إنا نذر بك في نهور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم انك اعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه الى روح سيدنا محمد عليه السلام والى روح شيخنا وسيدنا ابا العباس احمد بن محمد التجاني الشريف الحسني رضي الله تعالى عنه وعن خلفائه وعن مقدميه وعن تلامذته رضوان الله تعالى عليهم اجمعين هدية واصلة متصلة مقبولة إلى روح عبدك الفاني الفا محمد وآن الفا محمد وآو اللهم نبي ضريحه وضريح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات حيثما كانوا بجاه رسول الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وهادرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وضاعينا وعاسينا اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وجعلنا من عبادك المخلصين وجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ceerno o wi goto fof yo wad fatiha laawol gotol waɗa salatul fatiha laaɓi tati anni yo haaju mum o wi yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah wallu en yaade newnana en yaade artude o wi yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en o wi ko haala e ko golla o wi yo Allah jaɓan en bismillah. آمين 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 آمين